Allah waɗi du e sakiraabe meeden modibaabe meeden be kepden en jama ko warta da bangal noddinango e o modibaabe Saïd Diallo kam e Ousmane Dicko nelle fara nyaamu am do Saïd Diallo kam won ko heedi kam nyaamu sakiki men Ousmane Dicko kam heedi kam gere nano nelle den do ko sakiraabe men fuf wonbe an hettindi joni yo kettindo jamde de be jamete de ko be jaboto en dum so Allah jabi dum latoto nafa wonande en ay denne eden salmina e sakiraabe meden assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam wa rahmatullahi wa barakatuh yo denne eden jetti Allah hono biiden non Cheikh Saïd aywa en kali wiiden yawtere men yewtideten hannen de ko wartata bangal noddinango ay noddinango du eden andi yo eden juulo fu na andi ko wete noddingol ka eden nanana noddine aywa hodum won noddinango e der sariya meden alislamako dum wi'ete noddinango naam alhamdulillah rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira ba'd ligit almetro wodani non jetta fo lango wodani ciagadum nyaago alla juule de hisna nabiji meden muhammad sallallahu alaihi wasallam ya alay makko fu e tawti ne ko ne kala yani adudo laal makko fa nyantanga e lelle yami joni ko watata dum no aza notinango lelle si yami notinango ni le shariya ton fu al ilam bidkhuli waqti salat na dum no hollude e goynude joni hon wakkati julde naati lelle wana noddugol fu o noddude humpite yimbe wakkati julde naati wakkati mun on wari lelle ko heltora e julde dum o wiyete won no hollude maana nuttina ko tata sariya won ilam idkhul waqti salat won no goynude e noddude na holla ta jon wakkati julde naati aywa julde parlaade de aywa ndelle sum faami no jaabori dani fu e ndelle dagata ko noddino noddina so wana tawe hibi haqiqa wakkati naati on nonna aywa noddino baje noddinango hesta kana fari laaji fari laaji die juuli joyi de e tawde ko aljumaani me joni sana fajiri ay kamka na noddine illa wakkati waraay kam ne hetoro illa wakkati waraay e tawti ndogu nyanne aljumaare ay kamdo no noddine illa wakkati mo imam jeyi yengude khutba o kamdo waraay ka dinka fu yani herta kan fajiri ni ay kam kan way noddine de illa ma wakkati faji wakkati on waraay sabde sababu mudumo kam yimbe o doyngol ummato a lelle ko ne daanato de finta yahadu e ko tawa daanaki wona gotum ay fajiri tan kam ka noddina aran de ngo kam kan noddina illa wakkati waraay na fajiri aywa noddina illa na wakkati on waraay don aran de ngo ka ida bangonka kam ka tile wakkati wat na bismillah ay so tay mi faami no wiida ni e juule joyi wiida juule joyi de e tawta aljumaare kam e won ko noddinante e eden andi di jogi juule godde jonka hono ko warta da bangal nangede lewru e ma nangede na ange en ma juulde jawka hono kokke wadi yimbe juula ko ete salatul istisqa en ko nandi e dum den so yimbe den don juule so yimbe na kaaje juulde on ka ko nandata e hono de do juulde noy jom en gatta so noddintaake de so paama juulde na yimbe na kawrita fa juula na njaa tan kawrito do ka fa idiji meden di funati hen naam wala ko watata nanni hono watata na ko idiji meden e kambo ka notina ngwala o di darna ngod wala e mu boy na e ka joni watna ko donc lewru ni wet na ko lewru anka nangam anni e mbian fulbe ka mbian lewru nangam dum ko pamita e ka lewru ka e anni nangataaki yonka ayo uddi wakkati mo jey funtude ma nangi du e kam du uddo ko jey wakkati mo jey funtude ka funtu haada taaki na bi anni tit wi'e jonka nangi nangam nangi nangam ma lewru nangam ma lewru nangam aci kam ko sallallahu alaihi wasallam ko don wanno du wala wi as-salatu jami'a as-salatu jami'a ni wonno noddinango mudum kamtu as-salatu jami'a nando dum fu ay nanni dum ka wana julli farila dum ka wakkati ndagu lewru wi'ama nangama mandagu nange ni ay imbe ngala kawriti juula ayo alel kamboy kangala
noddinango annuden noddindo wakkatiji juuli di non ko herra kana juuli joyi de e tawta aljimaare hono ko kalni joni do naa ayi gasi gasi fawode ndelle famino ke fawode aywa mi do huccita micro o e Ousmane Dicko dogu no nanden bandi en Saïd Diallo holli en dum wiete noddinango ho dum hede won juule noddinantede de wonde noddinantake de noddinantake de do noy biete so himbe paama himbe haani kawritinde juula fu en parmi de gono wi joni ni joni mi didi jamde ma de eywa dum wonno kite noddinango e der juulde yalla so noddinama yalla so noddinaka ma darnaka yalla juulde na wayi sellude na so wana juulde fu juule noddinantede de de gono bi en ni de ka so wana noddine so darne yalla noddinangon kite mudum no waylata de wajibi so haaje julde fu sona noddina na wana non na bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira ngal noddinangon so endari fu modi ba ben be luhuri do kongoli di yalla kite dum woni do noddinango na wobbe bi wadum farilla wadum ko tilsi wobbe dum bi wadum fardu kifaya na aywa ndel so en daari fu kongol burgol daliliji no dum fardu kifaya na sabde dum wadde so den daari fu en tawon julde den ko farta ay meedo fu haani julude e noddino ka o goto so noddini fu heddibe be fu naati na aywa ndel dum dum no holla en he na hani na dagi e so yimbe ngari fa njula fu noddina de sakito njula noddina darne de sakito njula so tay worbe aywa dum won ko tabiti dum ko nulado Allah wadi dum ko nulado Allah golli wakati mudum fa chakkal mudum du to yimbe ngari na njula so tay wo jama fu e yimbe noddinan de sakito darne de jula na ndel de kiete majum mudum fardu kifaya so wobbe ndaroke majum fu dum saman do yimbe heddibe ko hollata dum du ndari fu en tawon wobbe ngari no madina to nulado Allah sallallahu alaihi wasallam be jundi to annabi sallallahu alaihi wasallam ko attende ko nyalade no gay na annabi sallallahu alaihi wasallam holli be no sharia worri alqur'ana no dina worri na fa be ngari be bi he nulado Allah sallallahu alaihi wasallam on dari be way hono be be muuti fornyaade to be ngoni ton ya annabi jodi yami be yalla noy be njoppidi yimbe mabbe debbe kolli ila annabi sallallahu alaihi wasallam hokki be lawol o wi be porño koota so be koti fu be jangino yimbe mabbe ben wodi be kolla boy dina on no wordi wodi be noddina to so be ngari fa be njula wodi so be ngari fa be njula fu be ndara fu burdo be du keccudo be kam limo be julna be aywa eden andi du hadisaji ngari do annabi sallallahu alaihi wasallam o wi de almata ko ne yimbe julna boy burdo andude burdo wawde alqur'ana ma burdo jogide andal fik dela ko wi annabi ko wi itton burdo on keccudo on julna on na holla he annangal be kibi ngal be fobe putu e annangal wodi annabi wi be sallallahu alaihi wasallam so be jehi fu be jottina dina o wodi so be ngari fa be julna fu be noddina wodi sakito be julna wodi be pilo fu burdo be keccudo be kam almobe e juula ay ndel noddingon de yimbe juula on dum na lahti hunde ko haani wadede aywa misidaji su jama hawditi ay fayne do kam e hore mudum kam tan wi'a kana wonto goddo noddini de darnde juulde wi'a he Allah welto ke golle makko mo golli on Allah na seoke majjo Allah welidum welidum naam yetti golle makko sene do kam tan ka wi'a kana ne yida wadan me so tawi wo jama wombe nokku na kaaje juulude fu na jamira noddina de sakito yibbe kawritene naam ay gesi bo ay do micini kam jamde godde yalla noddino on ni kam ni jey darnude na na tilsi kam latto kam darnata yimbe julna na way noddinde goddo ferejo darna yimbe jula dum duna way latade na alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira ndele noddino on kam ni wonno darnode yimbe julna so wana tayo darura hebi joomu matay noddino on won noddinde yalti tay wakati hewti so yimbe bi kedoto joomu fu juutan e mubba sana dum noddino on kam ni haane kam jeyi darnude kam jeyi darnude naam
dum wadde annabi ji sallallahu alaihi wasallam o wi bayna kulli adanaini sala hakunde noddinangoji didi fu na fu gonna won don ndelle noddino on kam danato sabde dum fu dum wi'ata kena adan aywa me sawara ma wada ma taywana jum wadde dum du bonay ko ay ndelle na wayi lata de ho noddina de goddo darna bi julata e basi wala bi julata e basi wala me ko buri hande noddin on sono don fu kam ne buri hanude hokkede non non inshallah subhanallah aywa naam fami no kisan ay saki said jallo en fami no Ousmane haldi joni ni hala noddina ngo go e juurde na waawi tawede e ko buri hande ka wi modi babbe buri mu yideede fu modi babbe bi ay don hadisaaji kollude neddo na yimbe na kaani noddina so juula hono non do holli en bo so noddini dum e darna ngo do ngondu hono non yo wi en du so tawede neddo noddindo on kam ni hani darnude ka so tayede non wada ay goddo fere ju darni dum du dum basi wala e dum ka ko buri wadde on ka tawede noddindo on kam darni ndelle en pami le halakan julde den na way silirde fayso noddina ka ma fayso darna ka dimbe juli non pami mi min ka law non na ay e pi ko jokkiti hen e beydana en du shartiji yalla noddina ngone jogi shartiji na na kam kan wala shartiji na neddo noddinan ni نعم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اصحابه وسلم تسليما كثيرا لل جت سكيك مير عثمان ديكو كو هولي دوم ان هول لله هون نودينا غو دالنا غو ان الله صلى الله عليه وسلم يوباي دوم نعم ودي دو يامري فايسو يمبن بامدي دي فوف اي نودينا اي ودي دي دارنادو جولا ودي هولي جونين e won darnu do kamtan noddin kamtan de darni ay de dum weli lam subhanahu wa ta'ala del mana hunde del sitama arislami joni o henci yoppi noddina ma henci darna fu juldem de bona ka hebi junub ko yoppi du naam julden ka wiata ki boni julden ka ko henci yoppi du ay dum ka yamden gon don naam ko sabe yoppi du alel junuban wodi e kenci de yoppi sabde ngiya to yoppa aywa Naam ka so niyo jonka o gejji dum yoppira naam dum ka job geldon woti hmm maw jomu yeggitin sababu wari ka hono ni noddinaange akam o ko yoppataake hmm wala foto modi babbe dum ngari bi naam ay idum wa yoppete hmm ka ngattaay dum e lehi ko bonnata ji julde ko bonnata jul sa de kam do yasin julde hmm aywa naam kan wodi ko yasin julde ni gomma si ittoke fu hmm ay no bonno lehi no bonno lehi no wodi bisini gomma yasin lehi ne bilinduru hmm aywa salligi en ay hun salligi en salligi ko neddo yasin woni dum to wala dum li fu waawa nande julde ne jati jati kan neddo ka fu juldo o feti noddinango ma feti dalnango ay julde mudum den ne sel ay jonka so henki yoppi ay don jonka warta dum ani aywa ne wa hemdi junuba naam naam do do sabdi yoppak naam naam aywa dele ele naam kaaje non beedude seeda wakati gomma yimbe na maata yimbe na jama sanne yalla debbole no ala hali mudum worri midani no jamde dum joni bismillah yokay wa micine ya debbo edin gi anodino be fu worbe tan en gi ay debbo fu nanodina dum sabi dum le yalla o hadana dum kay worbe ben ni won kambe cubi hedde farano dinan ton hejare rawbe be sa en dari fu debbo ka julde mudum hore mudum wi kala debbo jula wuro mudum naam ele sene dana juula les fudum mudum ne noddat moy noddat tawara ndelle debbo ay kam ka julde wuro buri baraje do wonno ko buri baraje naam ndelle worbe ben kam boy bi a nodda nodda yi worbe ga kawrita miside naam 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 ndelle debbo noddinta wodi debbo du faaso darnaade juuli ay dum du watta faade sabde dalili waray kollo e debbo darni ka e andal am saki kimeden saydu jallu na way faamitinde naam won ko yi e le bindi ta e debbo darnaade saki to juula ndelle debbo so wari fa juula fo takbir modum tan fu ta saki to juula ka so da muyna way darno muyna way darno dalili waray don ta e debbo darnaade juula ka e andal am naam naam wala inshallah bismillah aywa said jallo no. jonin noddinango e darnango eden no. tayki dum fu dum wadirta kena e demgal arabe dum no. fara lugal arabiyya dum wadirte no. yalla jonin neddo wayi noddin darnurde ngam e demgal hala mudum kamdu yonka so pullo ma tawede dago hausanke ma ko nandi dum darnira e demgal mudum bawo fahami dum wonno ko allahu akbar on wari wiide
non na wawina so wana tawe darnango gon e noddinango fulatoro demgal arabe ayo kortote le julde fuf nokku fu ko holla ton ko wi'a de je wi'ede ndew illa ma julde ne wadaayi hokkam ne du'a wuji ko je wadede e ko je wi'ede eno leh julde yaasi julde fu ay sana lel dum fotonduda nam e demgal nulla salatul holli non nam ay dum lo lar pour on lar pour tanko sana fotonduda no wiiri non to aywa yonka lato lar pour onka dum ka tilsi sabade fiya kana yibe biira no holliti ay kanko holli la sana lar pour lel dum ka e dagaaki fa joni noddinila e demgal mata latingal fu nam dagaaki dum ka ndikande noddina nam el sia sia noddini fu noddinangon inniti le noddinango fu san noddude lar buure noddinangon du fotu ndura hono nulla sallallahu alaihi wasallam holli karfeje de holli de no karfeje de na ayo jet jet na hay gasi fa wodi famino e lay don edi ngi noddinobe ben hono Ousmane Dicko wi enni e worbe tan hasino dinde na kam en tan noddinta du en holli en du wi dum non ni won non yamirore den wardi tabu debbo kay kam ka wi aka jappaka e do mudum yaade mi hiide feedu sakko kam noddoyta himbe to ndel kam ka judde wuro buri baraji mudum don du so non fu en paami ndelle jiya yaade noddo himbe ka de tawe wuro don buri wadde mudum ka hay noddo wuro mudum don le noddata goddo wara wuro don ka fa julde aywa ku jidden faamude do de ay worbe noddino ben yalla mawbe tan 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 jey noddinde na sukaabe du na wayi noddinde suka na wayi noddinde himbe juula na na tilay sona tay yom mo baliki Aib, yani le muni beto ilma yotta ki nukrum sake ki mede non halu halu mudu mo. Now, eden anni kuartata e nudi nang joni ma darnango hetu ramu warbe tan lebu nata e don. Now, ay fa tuke nuk iga mai fu yowa ka dure ko sabi sabde tota na gorko ka kam ka hokka ka lawol jula kam tan sana geldu lel kam ko buri hewdi fu tile tawde yim lel hono azan o igamo o fukko wo ilam niko dum ilam dukhulul waqtu wolo ilam bi bad'i salat fu wo goyni ko naw dum ko goyni na holla dum do wakkati nati dum do goyni gon holla joni kimbe ina na jula ay worbe le kam po yowa dum po ina tilsini po kam go ka wajibi ngara kawte jama lel gorko kam ka hewa jembe julde kam na sanam ka jogi ndago geldol fu kam ko wi'a kana hawlte jama ay to jama on le noddinango gidi fu ngoni dum wadi wari to hadis ton nulla sallallahu alaihi wasallam yani holli yani gidi fu noddinango wi'ate na bainal adhanaini iqama na dum salat na lelle bana azan dum azan dum do azan ko dum no holla wakkati on nati dum hol hayda jonka inen no haaje fuddute ala naugol ayo le dum hol hono debbo ka azan wala dum dum igamad wala dum ka gorko ka fu kam kan wajibi waaw dum sabde kam kan yamra na way almati naam wodi du wi aka kam ka juul kam tan kam si juuli kam tan ni ay dun ka sababu wari ma geddol kam ko wari don jadi jadi na ayo kam ma ko wata jonka ndagu noddingo ni ni baami noddingo kam ni jogi kam du sardeji mudu ban jogi sardeji mudu ni su al jamu do no ay tin nanata e le sardeji mudu naam naam sabdin je sardi noddino taw go ka warisila mona arsina wari noddina ni himbe fu ay noddina go jabata wala noddina go wala noddina naam kam ka libataaki ada ne ka fusana jom latu alkitab naam ayo latu du ko biata yonka aaki jomu yani kam dun jogi geto ka wana ka hango wana tamu annafa naam wala aaki aya lehi tasbe majum dum sana wakati du kam du wara dum mo ki jona noddino wakati taw wana wakati on wari ka wana sariya du ibti wakati on heki so gonu biide nane fajiri ni naam naam so fajiri ni ayya kam kan way noddine nodna aran de fere ide bo ngon fere kam kan li sari sana dum fu hokki lawol fu sana wakati wara li sari noddin il wakati wara fu ay dum dum taaki dima taaki sana wakati naata din noddine naam sabde holla taana wakati ko inaati nafa majin wodi julde naam nafa majin wodi e suumu yeddo so taama tuubu to warta ndago fajiri en ni ay dum wadi noddino men haala woofude wakkati on naam so kul ye kew don jokkiute fa heba jula mu anita wakkati naam naam ay aywa ni jeyale don katindu
sana wadde noddi nangol hono karfeje yani no wiira yahra non no sal holliri non woddu lato wode jokkundude ta wadi de tartibe dago no joni ya hana joni biya ashhadu an la ilaha illallah karbi allah akbar allah akbar wana wadde de tanko sana de won dula ye won dula hono wadi non naam ay katindo hala nyanana ay natata hakkuno majji so di fay fuddi fu fuddi fu jokka sona fado yotti noydo aywa awa wadde allah akbar allah akbar joni de mi wala o day noy gaddo ni aywa yet ay accen war joni duma ni asen ngoni hanni zaman kulji ni to zaman seleriji naam naam jom waddu mani yebo fa kam way wuti seler mudum ya min ko noddina joni fornyo ko fijide dina naam naam e fa fu e fu a jom ka fadi yuti lay sona re wonu aywa tay hala janano ko na tay hakko ne kar naam wala na tay ay lel dum no holle jom ka ay lel gorko fay so wana bali naam na way noddinde so tawama yani wa aki ayo mo yes do ay noddinde ti say fala to al bulu do joka sen sendo ko yalla jom hewti ko wete dubi sendugo joni no e o golle wommi e wana golle wommi jom ana senda dum sendo dum le wana dubi jeddiade dum dubi jeddiade naam naam dumani wommi sappo wala gatti la jom no way notinde way pepe lele suk famaro hande sana se to ndu dubi jeddi ma dubi sappo tan way noddinde noddinde fu ay de gomma han acce kamdu madina noddina fa heba naam se ko kamdu wawto aywa aywa ana hite felbe naam dogo waddu ma aywa naam alhamdulillah ay ngetti allah cheikh ousman naam aden andi noddinango ne jogi bure mawde de nana yimbeje meden wobbe ana biya de noddinobe be haifa noddinango gon mbi atana an kanu be muetana wiide noddino ittudo hore modi hore mo noddino lati landana ma al mujini fu yom on joka tinnage fu joka ni on no sadaka tabi tani yom c'est-à-dire jonka wa e hono noddino be ka fu wo talaka ko ni woni mudde est-ce que dum joni e sharia allah na yadana nano yalla no wodi noddinobe jogi be jawdi tan enen ni won anda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سو انداري كو انتوان نودينو اننكا العادة ميدن دو كون جيدن تتيلو فا نودينا توان ونيدو مو والا قول لي جوغيدو وقتي تاي وقتي فو يمب مويدوم تاي ناوان دون yimbe do kabe e habbere yonki mubbe ko buri hewde fu noddino ka mo wawa humtude haaji mudu waski en daari fu en tor nukuji kewde so ngari fa daari noddino o fu en tawan tay gorko modo mo wawa de fa e kati tawe so ayi e jom fu atawan ndelle wana non worri ndelle anen ko e meden al hali meden ngorude leedi meden don tawan talka ko gunna wodi yimbe ngala wodi yimbe so ngari fa ittandago noddino fu kam boydo hono don dardata ay o ka tayni yimbe muydo fu tay na way noddinde kam wala husubaji kewdi hadoji dum wawde noddina dum ko yimbe kabe e yonki mo dum wala e dina dum wala yimbe sharia anda dum ko de wiide neddo noddino so neddo wi noddino fulato to miskina la to tal ka dum wo fewre wala asli wala dalil ne wala sharia anda dum sharia anda naam dum wadde so en daadi fu noddinobe jon dago makka en madina en miside arabi saudite en dago dubai lede arabube ma fay le tuba kube jogi be jawde taw noddino on e hore mudum neddo jogi do jawde o neddo jogi do golle mudum dum no golla naw ndelle dum hawtay dum ko anen do tan wonno ngol kongol ko sankiti wala lehdina ndelle dum no holla en neddo do fuddi o almami do a noddino fu bo fun haani tawdeede golle mudum na golla tay dum ko golle sabbe Allah ni kawri ton julo no noddina yimbe jul mon fu fornyo to golle mudum ndelle habude yonki mudum he lahtade noddino wono fornyina jomum tiagal nan wadda talka ko dum wana hunde ko gasi wana bare yonki ni neddo haani habbo be dikado no itikado bondo naam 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 jazakallahu khairan famino kisan ay cheikh saïd fodde men hantude emission meden o meden nanda du fa hande ne wi noddinango de altilama ko pudde mudum de makkato be noddinanno de le jolloru be noddinanno noddino on tukkan hunduko mudum e jolloru wobbe ne bi a woliru noddina
wala ko be ngadde non so wana tawe wati sawtu on banto de hefer be nana na be wara do mabbe do be mbi non fi on wurno fa sidna abu umar ibn al-khattab wari tubi de tubu no nati al-islam ko fu yi be noddine jollorto fu yalla hudum sabid be wadono be mbi nangi jollor dun ma woli dun heli dum yeengi do suutu ton noddin yalla dum ne haqiqa ko tabitina dun kay fillaji nini be ko fillo alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah del fand meden yottade don do sakki meden holli joni noti no yani no wori e zaman meden en wonde e zaman legnar ko nam no kuji anka jogi de finam jogi jawdi en holli don noti no en tawe jogi jawdi fana buri alman on hoore mum nam nam wodi do fa hannen noti no en do annube te jangube pat en kin ye leedi meden do de ko tawto motu janga nam fay karfe e mudu men wawa noddinde yatta hon ben e kokkete noddin taw annube wabbe noddi yo hono misi dulla sallallahu alaihi wasallam misi dum makande jon tata wabbe taw yoppi fa darje docteur ben gondon noddin Allahu akbar annam kam almam on fu mboddu dura yo hokk almam mako o hokka noddina nam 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 le noddino hakika tan wajibi teddin sabbe Allah teddini to Allahu akbar ya mi nyande lakara yani kam buri yimbe fu nam you to the dad mana Allah teddini dum sabbe kam wonna noddina nok fuuto gonda o ko itti wakkati mun fa holla on wakkati wari fajiri wakkati jidi on jida ummaade god mum funu dani kam ko yalte god jam waddu man den haddi gardo fu nan noddina wari juuli noddon jogi yiru majju jatte den noddino do faama en darje mun on mawni a yimbe tandara joomu wo wolodo naam mun tandara yimbe ben a yimbe tandara yando wana hono an kam wala faaye jatte mataw wala annal kam hettata e noddina len dum fu waddu mani Allahu amma ko tata e su'alu joni en anni kise suuji ngari ton hakikatan yimbe keba e tabbi ko tabiti mubba tabbi an hono noddina ngo payeka kam ko madina naam fuuda sana ula min al hijra hitani waran deene de min al hijra andiyam ko noddina ngo yamra naam lele se mbi umar bin khattab da ta andu yimbe o jollodo noddini ranno de kam wari jonka nar al islam ko de heli dum andien noddina fu le dum ka wofu nduri e wakkati noddina ngo naam aywa dun kawai yana noddina ma tawala tanhu naam ayo lam tiddi ngiri dina o e nat ko makar islama dum ko go naam ka Allah sallallahu alaihi wasallam roko tono lam tiddi al islama ko naam naam e ahadul umarain aywa aywa amr bin hisham umar bin khattab alil lam subake umar khattab kan hebi ngu ngel ko Allahu akbar aywa naam lel hono noddina nka kam ka fu dai makka do madina ba hijra sana ula on jatti kam du gisse mudu mo naam e anni no ya yani wakati men on de mo sapoto wi min tay tatina futi heddani en insha Allah da wayi yawno dum sen naam lel hono azan yaari de be sahaba en be nuna so be ngati sawara o den no wadi enen ka yalla noy ngati kawnuri yimbe sabde jema o yaaje ne behdo no ngati kawnuri yimbe fa keben njule ay lehi don ay mum yata abdullah bun zeyt radiyallahu tanhu yi lehi doy ngol mun ko dim do yani goddo no tiigi anka ko dumani wetta na gosdo goddo tiigi dum anka ko cengi ko senjinte do senjinte on mo pere ngadata ma taw on yahudion ko men cengi ninta noddudura kambo do wakati dewe mubboy ay o wi jomo on de kanko be kaaja dum de hebe be noddudi mi juulma o wi mo hollata ma ko buri dum na naam ay dinen jonka holli on noy noddinirti on noddina nante handi jatti caggal dum kanko ni o fintuno fu ay ye o holli nura sallallahu alaihi wasallam no do wi ko jiida dum wo gonga wo dum wahayi dum lahto to sabri jonka tabiti ay di wi jonka yibe noddude non noddi noddina ngo madina fuddi lel fudda e makka sakko umar khattab kam won ko bar wadde anabe de wobbe anabe de dum wiya hawri fotonduri umar du hoydi dago kanko mo wiida abdullah ibn ayyo hoydi na umar du hoydi na ma hoydi na kam dum na ma dum na naam ayo dum ko dum gonga jatt jatt aywa jonka wakati men o duuda sanne de Ousmane eden nana wobbe na biya ko fajiri beydate as-salatu khairu min an-nawm dum wobbe nabi Umar wi dum beyde wakati annabi jonden dum walaano est ce dum hala kan don nasilli bismillah ma jonka so cheikh saidi jaboto do modon bismillah cheikh saidi naam
woɓɓe ko mbiyatake yalla parce que eɗen andi ɗum woɓɓe nen ɗum mbiya noon jonka fajiri nde ko wiyete ɓeydete assalatu khayru minan nawmi ɗum ɓe mbi ɗum Umar kam ɓeydi ɗum wondude lese en ƴeewi tagu no hadisa mo wiiɗa Abdoullah ibne Zeyd on fou fou en tawan e ɗum won ley toon yalla est ce que ɗum le noye wiyoɓe noon toon ɓeen kam en noye yadde mbi noon almuhim so tawi hadis Abdoullah ibne Zeyd on so tawi noon sifori fo ndelle wiyatake yalla Umar waddi ɗum o so tawi Umar waddi ɗum ɗo ande woɗum diina mbahmen ɗum koye hulafa en nayoɓe Aboubacar Umar Ousmane Ali so waddi hunde fo wawa luttude ko sharia waddi waddi nulaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam aleykum bi sunnati wa sunnati alhulafa arrashidin aywa ndelle ɗum koko annabijo holli yimɓe sallallahu alayhi wa sallam ɗum wonno ko tabite aidan assalatu khayru minan wona Umar kam waɗɗi ɗum wona Umar waɗi jaati jaati ay ɗi fof haalaji ƴuuroɗe ƴuuroji to yimɓeji woɓɓe donc muyoɓe bonnude Umar wiya Umar ɓeydi e diina na wiya noon ndelle ɗum ngol kolngol sella ko sellika eyyi annabijo sa sallam kam ni holli en ɗum aywa joni o wakkati o nangiri en junngo eɗen jinno tawi ɗum yaaji fa ɓuri ni de eɗen andi wakkatiji ɗi o heƴaɗi eɗen ɗo ko Allah o newnan en wartoyde e suudu radio télévision Alhuda ɗo katin fa ɓeyden inchallah kono fammina en diina meɗen aywa eɗen andi du fa hande sakiraɓe meɗen no yiɗi rewde Allah sanne ko taykita ka jiɗa jangude diina anda Allah no rewrete Allah le wawa rewede so tawi a anday no Allah rewrete hono haala noddinaɗi kalɗin jonɗi kewu yimɓeji meɗen ɓe so wiyama darnu fu ta e wawa darnude wona haala noddinde ka goɗɗo no wiyama darnu fa juulen fu wiya andu darnu wala ko saabi ɗo wiye darnu juulon de so wona joomu on wawa eyyi ɗum fuu ko taykita modibaɓe taykiti ka ɗum wona hunde ko saahi wona ko laati aslam fu no hani anda andita ko laati tila e dewal ma ɗum goɗɗo heƴƴatama ay so wona anni e hoore ma daroɗa ɗon mi anda so tawede wonko jogui ɗon ɓeydodo ɗon wadde min e timminde émission meɗen o inchallah nden ne nam jonno o sakiki men o sappoke o wi wakkati men o e wala ko heddi e muɗum joni kay ɗi jinno modibaɓe dañi ko ɓeydan en hen de so Allah jaɓi fo comme eɗen gondi e garto an ɗo kasi so Allah jaɓini ay ɓe pammino an en kasin kulleje ɓe hanɗe famude ni ka hadde ko nanɗin joni ɗum o pindinki ay saabu eɗen andi en jangga joni noyi noddinali ɗin noyi noyi kalimaji ɗi Saydou Diallo wi ɗin o wiya na tilay so wona tawe laatoro e laaraɓuure woɗi tilay so wona laato lafzuji ɗi annabijo holli ɗin du wona kammari laaraɓuure tan de a wiyan so wona laato lafzuji ɗin eɗen andi en keeɓa wakkati ƴamde ɓe lafzuji ɗin won ɓiye ka lafzuji ɗin fo hanɗi jangguede ande so Allah jaɓi fo ey ɗum pindinki ni neɗɗo meɗen fo heɓa finana hunde no yahri eɗen mbarjitoɓe koɓe jaɓɓi ɓe wari ɓe yetti ɓe jooɗi ɗo hande fo ɓe ɓangguina na hoore mabɓe ɓe ɓangguina sakiraɓe mabɓe aywa fi diina meɗen o aywa Allah hollu en wakkati goɗɗo eɗen salmina ɗo sakiraɓe men wonɓe ne kettidi joni fo eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah muhammadun rasulullah.